weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to guiɗi maga to gorgola to barakna to trarza to hoddela garbi to hoddela sharqi to insiri to trisemour to adrar to tagan to asaba ko on takkusan juula ha to galle ceerno Ndiaye Baro to dakleta Nouadhibou ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott ha to galle makko Darel Barke ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddini kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Baro Abdoulaye ko ancien ministre e saaha laamu Mauritanie e saaha laamu biyetenoɗo Mouhtara Wuldadda leydi Sénégal expertise docteur eɓe holliri tigui wonde cellal Farba Ngom hokkanimo hatan kay heddade e nder kaso to leydi Mali ɓoyata ma Bamako kay jabbo deuxiéme sommet tawi ko sommet ko fate alliance des états du Sahel woni leydi tati renduɓe ndeɗo fedde woni leydi Burkina Faso Mali e leydi Niger kedde Afrique ma en jabbo Alassane Oumar Mbocco habruji men jolam jaɓiri ma en jaa ha to dowlaci tentude Amérique kalene guerre Israël Iran yana ha to leydi Palestine ha to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa gando bindi dia laaɓaɗo leɗɗe gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗe ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yaraɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli musoji gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate ustoraɓe goɗago yawɓe yitede koye men e fiɗaɓe e ustoraɓe goɗago kala e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe hen façon goto wiyete ko meeɗi mosa façon keddiɗo wiyete ko yeddi ƴeewa gorko mo melga wuuro jinneji dendagal to prostate ma yaranno hay sin ala ko heddi so wona aɗa oppire so tawi on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko goppunoɗa kala ko kaajeɗa hano hannirta ni gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha to Nouakchott laamuɗo go guendi Mauritanie sa yiiɗi jokkodirde makko numéro makko leydi Mauritanie ko numéro appel kadi numéro waɗi WhatsApp mbatta ko 00 222 46 46 94 21 91 numéro makko leydi France kadi ne golla ha no hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne taweto Dakar en tawi ɗo mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne taweto Dagana ha to Rosso Mauritanie ene tawe ɗon mbini ene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe
gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta 77 537 78 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labdo reedu ceerno Amadou Tidiane ko malaɗo woni ceerno Amadou Tidiane ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to korjinnooro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru toƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah. gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma. so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla e gardogola Ceerno Makki Muntaga Talla kame Ceerno Seydou Nourou Talla gardiɗo imam juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Talla. Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla kodduɗala kettinangala fannu jangin alquranil karim français anglais informatique kami éducation de base e nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi Sénégal kala. Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall en udditi dewɗum ha yaaji en udditani ɓen jinnaɓe yiɗɓe windide suka men ndele jooɗoytuɗale jangga alquranil karim walla français anglais informatique hay fannuji goɗɗi kala aɓe kato jini e duuɓi joyya ha duuɓi sappo e joyya e ballal jomiraɗo suko reena alquranil karim tawtaɗa kay fannuji goɗɗi kala. Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall udditi dewnu ha yaaji ngam binditagola ko fate cours de vacances onon jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi kala yiɗɓe windide suka men beele jangga alquranil karim e nehdi e fannuji goɗɗi kala Dara Bonnouro gila golewru sien udditi demuɗi moma ko fate binditagola bisimilla mon gila hewani.
dara moderno de l'excellence alhaji Seydou Nourou Talla kuddudal keptinangala e nder leydi Sénégal hay gouvernement leydi Sénégal ngal duɗal noon ɗen ɗiɗi kala ɗe tawe e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal so tawi noon kuddudal rewɓe ngala tawete koto Sicap Liberté 3 villa 17 78 B so tawi noon kuddudal worɓe ngala tawete koto cité Dubaï Almadi D e nder Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal sa yiɗi jokkondiri tongoɗe mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe bisimilla moon duɗal bonnouru udditide woni ha yaaji wandi ɓe windide ɓiɓe mum guila e cours de vacances ha ɓen aroɓe jooɗade e ngal duɗal bonnouru kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 17 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyya habruji men e demgal pular e sawta he ko musidɗo moon seeri moon Haali Abouba to karallagal ha mbawen yiide en to banggue nete ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie biteɗo Sidi Mohamed Biya gonnoɗo président du conseil d' administration de l' agence nationale woni Maden Mauritanie o wonino kadi ko adi ɗum président du conseil d' administration société ETR ko kanko de suba ono mama joni président de l' autorité de régulation des marchés financiers e nder leydi Mauritanie directeur général Maden noon directeur général Maden Mauritanie dow inde mum e dow inde dendagal gollidiɓe makko kala eɓe jetta eɓe mbaɗa félicité oɗon Wula Biya mbiya tan nde o jogorto jaam kadi e oɗo nomination kesso mo heeɓi e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie Caminando Foresteras ko ONG tigui tawi ko ONG espagnol naɓe daride kay daraniɗo ko fate haqqe ɗanniyankoɓe haqqe migrant en ɓe kolliri tigui talata hanki o e nder rapport mabɓe wonde nder premier trimestre woni lebbi tati gadide hitande 2025 nde woni togguiŋene 2 janvier ha yetti capantati e 1 mai 2025 ujunere e temedde tati e sappo e jeetato migrant woni ɗo waɗannoɓe ƴande suuɗi ɗum kañumen tilfi e nder maaje kadɗe hakkude Mauritanie faade toon to île Canaries ɓe kolliri noon ɓe hen jiitama goskiji men jiitama heddiɓe noon ha ɗo cuwa taw yitede woni ko wiyete porté disparu e nder ɗeɗon maaje kadɗe ɓe kolliri kadi ɓen foof noon tawi kadi koɓe jolde koye tufɗe Mauritanie ɓe jinno noon natte koto leydi Espagne taw ɓe jinno sodirde koto wiyete île des Canaries ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi ndi ne tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna mennoɗo wonde jagorgal e nder leydi he biyetenoɗo Baro Abdoulaye Baro no woni no ministre d' état kadi o halfinnoom poste uji kewɗi no fewi payiji ndi e nder leydi he e saaha laamu Mouhtara Wula Dadda ko talata hanki 17 lewru juin o hooti joomi ko e nder galle makko to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ko alarba hande o noon 17 lewru juin o juula toon to Juma Ibnu Abbas mo Nouakchott sanga 17h ena mbiya tan de Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mouhtara Wul Ndiaye ko hoore jagoɗɗe laamu leydi Mauritanie o joddima en audience e nder bureau ji makko to Nouakchott wonande kay ɓen tawi ko délégation seti timmuɗo jeeyaɓe citala bitegal FMI woni Fonds monétaire international ɗum ko talata hanki o 17 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ardi sete noon FMI o ko biteɗo monsieur Ouattara wonta Bouna ko kañum woni directeur exécutif FMI ko kanko kadi wonani FMI e nder leydi Mauritanie ha e nder Afrique de l'Ouest kala ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e jokkodiral moƴƴal hakkude catal FMI ngal e leydi Mauritanie ene tawtora jonde nde noon hono gouverneur banque centrale de Mauritanie biteɗo Mohamed Lamine Wuldahi wondude directeur du cabinet du premier ministre biteɗo Cheikh Ould Zeidani wondude chargé de mission du premier ministre biteɗo Mohamed Lamine Woula Bagani wondude conseiller du premier ministre chargé de l'économie et des finances biteɗo Mohamed Lamine Hammadi
ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen hajjiyankoɓe Mauritanaɓe tawi ko yanoɓe hijjore hikka nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi walla mbiyen hitande ujunere e temedde nayyi capanɗe nayyi e jeegom caggal fergoñanaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ene wayno kay oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe gartidi ha laaɓi e nder leydi he nder noccota lamorgo gendi Mauritanie laana mbattoka jeeɗiɓi o tawi kadi woni 7e vol tawi kadi kañum woni vol cakkitika artirde kay ɓen hajjiyankoɓe ene wayno juurima ñalawma hanki o juurima to bowallaɗe diwaje tumsi nafcata ɗum ko talata hanki 17 lewru juin 2025 ka jippini noon temedde nayyo e 11 hajjiyankoɓe kono chef de délégation tawi kañum woni ministre des affaires islamiques o holliri noon weltare makko mawde no fewi e ndeɗo hijjore hikka holliri kay dendagal hajjiyankoɓe murtanaɓe kala ɓe jeehi e dow jaam ɓe garti kadi e dow jaam hay caɗele goote ala ko ɓe keeɓi toon o holliri kadi wonde hitande hikka nde laamu ngu kay ɓeydi ko fati tigui e condition ngaji ɓen hajjiyankoɓe ha gona tigui tigui e dow peewal ha joni habruji men demgal Pulaar sen nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Moustapha Diakhaté ko ancien parlementaire mo leydi Sénégal darima alarba hande o 17 lewru juin yeeso tribunal de grande yeeso tribunal de grand délit mo Dakar o noddira yeeso juge noon koko kay koko noddira noon o noddira yeeso juge noon e oɗo kay e o huccidiri mabɓe kay koko faati kay hujji ko konngudi tigi o huccinno e hoorejo leydi ndi e kadi faade Bassirou Diomaye Faye wondude Ousmane Sonko e hoorejo suudu sarɗeji leydi ndi o winoɓe noon kamɓe tato kala wonde kay koɓe guña fiye noon woni tigi yimɓe ɓe ganda ko mbaɗata walla tigi mbaɗoɓe ko fotani wadde noon ɗinan konngudi noon ko ɗum addinimo darade yeeso ɓeɗon ñawoɓe hujjikintoɓe makko noon walla avocat ji makko kolliri tigi wonde e ngol konngol o haali kay firti fotani kay nawdemo yeeso ñawoɓe kadi e ngol firti ko heewi ngol firti kadi ko ɓuuri tengtude tan wonde ko jomumen wadde ko potani wadde walla wadde ko tigi wasde wadde ko fonno wadde ɗum noon fotani dartindemo yeeso ñawoɓe ɓe jamiri noon nde o taƴante lebbi jeegom e kaso tawi hen tati ko ferme o yoɓa kadi amande de 200 000 ñaworde noon yanata ha laaɓa kay ko ñande ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ha joni ko noon keɗoɗen to leydi Sénégal to tribunal uji ha joni keɗoɗen ñawore biteɗo Oumar Sow gonnoɗo conseiller spécial Macky Sall yani ñawore makko yani alarba hande o 17 lewru juin o taƴanama kankone lebbi jeegom e kaso tawi hen lewru ko ferme woni un mois kaso ferme tawi kadi ina wondi e amande 200 000 woni capannayyi ujunere tawi ko CFA ko haalande makko noon ko faati kay e bracelet électrique woni jawo kay taw ko jawo électrique caganago kay Ismaïla Madior Fall gonnoɗo ancien ministre de la justice ko haalno e bracelet mum électronique ko ɗum tigui saabi kay haw kankone o dari yeeso ñawoɓe ha joni koye fannu ñawoje keɗoɗen résultat ji ko fati e doctoreɓe tawi ko docteur ɓerde woni cardiologue biteɗo professeur Alassane Mbaye jamirnoɗo kay yo wiccita cellal ɓandu Farba député Farba Ngom o tawama noon o men taweteɗo e nder kasso e oɗo saaha tawi ko avocat ji makko noon kollirno wonde o sellani résultat ji ɗi kay résultat ji docteur ɗi galti ha laaɓi ina résultat ji noon ɗi kolliri tigui wonde Farba Ngom kay e oɗo saaha joni taweteɗo e nder kassoji cellal makko kay woni état de santé makko rokkanimo hattane kay heddade e nder oɗon kasso o weeɗi résultat ji ɗi noon juge mo premier cabinet financier ko kañuma yamirno yo examen yo tigi yo examinoyi Farba Ngom tawi koye ɗaɓɓade avocat ji Farba Ngom wonno koye ndina mbadi noon avocat ji Farba Ngom padani ha ɓuuɓa ni ko ɗon tigui kamɓene ɓe ñoƴƴini oɗo saaha joni kayit ɗaɓɓade kay ko fati liberté provisoire beele client mabɓe woni Farba Ngom ene yalta toon e kaso wawa fatude galle mum e toppitade safaruji mum hano hannirta ni siftinde on noon ko guila février 2025 ko guila nden Farba Ngom nanggano soka tawi kadi o nanguira ko tumade kay ko fati e mbuñari guila waɗa mandade dépôt tawi kadi o tuma ko mbuñari kene qime temedere ha nogas joyi milliard franc CFA tawi ko rapport mo CENTIF ɓayinno ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to falde Barkeji Lumbalana ko wuuro tawtengo e nder commune mo Barkeji département mo Linguére koko yurmini waɗi toon koye tawi kadi ɗum waɗi kadi koye dow lawol Linguére faade Matam
ko talata hanki sappo jeeɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi sanga 16 woni 4 kikiɗe ɗum waɗi ko biyetenoɗo Bocara Sow babiraɗo mo duuɓi capanɗe joyyi e joyyi gonnoɗo kayi e nder auto transport umminoɗo Dakar ina fayi to Bakel ko kañum de damdino chauffeur e dow lawol e wi chauffeur o kay nde dartoto seeɗa omo yiiɗi heblade nden chauffeur o dartini auto o jippi kay auto ha laaɓi to wiyatamo hebloyo ko ɗon tigui o woƴiti e leydi ɗum tigui o woƴiti o yahi e leydi o hooti e jomi ko ɗon nden laamu tini noon ari tigui gendarme ɓe gaari mbaɗi constat wondire sapeur pompier en kañumen ƴetti ɗon goski nawi ɗum to marko hôpital Maguette Lo mo Linguére eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma kanko e mayɓe julɓe kala koto Mbour paaɗena convoyeur laana ndiyam jollunoka kay juunoka guila septembre 2025 e nder maaje ɗe Mbour ha waɗino kay gansanga fodde capanɗe tato neɗɗo mbasino hen fittali men walla nogas jeenayyi neɗɗo mbasino hen fittali men ñawore makko noon yani ha laaɓi guila altine sappo e jeegom lewru juin 2025 o taƴanama kanko convoyeur o taƴanama duuɓi jeeɗiɗi e nder kaso omo wiye Cheikh Sall complice makko noon woni ballodiɗo makko on taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso goto e mabɓe kala kadi ene yoma amende 5 millions woni million ngaji 5 francs CFA million ngaji 2 francs CFA noon qime ha 7600 tawi ko halis euro ɓe jewata ɗum noon ko dommage et intérêt famille aji kay ɓen jayanoɓe hen so en ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen général Assimi Goïta kañum woni hoorede transition laamu leydi Mali o bismima o joddima talata hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru juin to galle lamorgo to Kuluba Bamako biyeteɗo Tete Antonio kañum woni ministre des relations extérieures mo leydi Angola kadi ko kañum woni nulaɗo dariɗo woni envoyé spécial de son excellence João Manuel Gonçalves kañum woni hoorejo leydi Angola ko kañum noon kadi woni kañum kadi woni hoorejo fedde union africaine kañum nulimo toon kay to Assimi Goïta o ari ɗon to wadde ɓatake dariɗo ummorade oɗon hoorejo leydi Angola kañum kadi woni hoorejo leydi kañum woni hoorejo fedde union africaine ɓe jewtidi ko heewi noon nulaɗo kuulaɗo kay koolaɗo o yewtidi ko heewi kay ko fati colonel général Assimi Goïta ko fati kay jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen rumeur woni haalaluji ɗi gonɗani sarima no fewi nder réseaux sociaux ji ɗeɗo balle hollude kay wonde résultat ji examen kawguel bitengel DEF yalti DEF noon woni diplôme d'étude fondamental ko diplôme gadano kay mo janggo école aji keɓata on diplôme noon ko ummade école fondamentale faade collège ɗum noon ɓe kolliri tigui jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate jangde o yeddi on kabaru o holliri tigui ɗin résultat ji jaltani résultat ji noon ɓoyatama jalta tawi kadi communiqué officiel ummorade e laamu ngu ma ero yimɓeɓe tan ndenata kay sarde kabaruji taw ko kabaruji ɗi gonɗani ha joni ko leydi Mali keddoɗen ɓoyata Bamako jaɓɓo kolol ɗiɗaɓol woni deuxiéme sommet tawi ko fedde witede alliance des états du Sahel woni leyɗele tati renduɓe ɗeɗo fedde leydi Mali leydi Burkina Faso e leydi Niger premier sommet o noon siftinde on wanno ko toon to ñaame lamorgo leydi Niger kene wona joni hitande saabu kay ko ñande 6 juillet 2024 ko nden sommet gadana wanno toon to Niger hitande hikkane noon deuxiéme sommet o ɗamini wadde tigui deuxiéme édition waɗa tigui toon to Bamako lamorgo gendidi e nder on sommet noon ɓe kolliri hen kay bilan ha tengti noon général Assimi Goïta ma o hollir kay bilan makko ko golli kay e gardigo ndeɗo fedde ndeɗo hitande timmude ko ɓoyani ko noon ko ɓoyani ko woni ñande jeenayyi juin fedde alliance des états du Sahel ɓe mbawi tigui tafde lim national mabɓe lim tawi kamɓe jeeyi tawi ko sosde lim mabɓe ndeɗo fedde ɓe e mayirɗe lewru janvier 2025 kadi ɓe mbaɗino lancement tawi ko pewnugol passeport uji ɗina passeport uji tawi kamɓe neni ɗi passeport uji woni passeport uji alliance des états du Sahel alliance des états sahel kadi ene heblano e oɗo saaha joni jidde wadde boño mumen woni banque mumen tawi kamɓe ndendi on banque e wadde haalis mabɓe tawi tigui leyɗele tati ɗe kala kañumen ndendi oɗon haalis to banggue sécurité leydi Mali leydi Burkina Faso e Niger nana ɓeydi kay wallodirde e gollodirde kay ɓeydude kay nden ka ekkisal e wawde habtade seɓɓitiɓe pelle joguitiɓe kala e nder ɗeɗon pallelɗe tati siftinde on noon ko ñande jeegom lewru juillet 2024 Mali e
Burkina Faso et Niger kanyum der be tafno tigi nde do fedde witende alliance des états du Sahel ha joni khabruji men demgal pular to leydi Mali ha joni cour suprême mo Mali umnima ko wite audit tay ko audit détaillé ko fati kay e financement ji parti ji dawrugol on audit non tuggata kay ko tuggat tigi gele hitade 2000 ha to 2025 section des comptes non yidi kay ko andude khalisaji financement parti ji politique kay di khalisaji tawi ndewi lawol walla alam ko talata hanki on sappo jeedidi lewru juin la mo ngutigi sakti kay odon kabaru tawi koy jaale koy ORT ema woni o radio télévision di Mali dendangal ardibe landaji dawrugol lona nangal rawji dendangal ardibe kay landaji dawrugol tawi kadi ene damina kay mbawa tigi wadde kay den dina kay ne kanyum kala den mbawa tigi wadde rapportage men kay ko buri yawde e yaccade kala yimbe kadi ko faate di don financement ji holto naati be dokka dawal non ko do kay do e 30 juin woni cabantati lewru juin 2025 yato kay be gaddi di don rapportage mabbe ko to ha joni ko leydi Mali kedren alarba be do e alkamisa be do kuro de ciudi nyaawdu ndu kay jokki kay ko nyaawoje men ko faati kay tumede mbuñaadi kewni no fi ko faati alhaali jorgol avion présidentiel équipement militaire gollo lawol non be noddi no tigi be noddi ko gay kokkoli tigi woni ko nodda gay kokkoli didi be tawi kadi ko der armée leydi Mali tawi kadi ko be martabuji todi woni les hauts gradés be na ngoni hen goto wiye général de brigade Moustapha Drabo gonnodo directeur des directions matérielles des hydrocarbures et des transports des armées goddo wite ko colonel major Nouhouma Dabita o gonnodo kay directeur des commissariat des armées dido kala non ko yeddube kay ha sori ladde jeddi habe jode leydi dendangal ko be tuma kala ko fati muñaade gilay ciodgola lana horeje leydi ka ha ko fati ciodgola équipement militaire fof be kolli tigi wonde kay be mbay hen kono rawando waye nyayngal ni ha joni khabruji men demgala pular kabruji men demgala pular kedde afrika jabboden ko musidde men sehil men Alassane Oumara Mbocco gorko mo sarandogo Alassane Oumara Mbodji assalminama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji men ɓuuri tengtude e dongre afrique ñalama hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno taw ko ñawudu mabɓe ndu wawi hono yammirde ñande altinare sappo jeegom lewru korse ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi mo wadde kay junggo mum e taw kadi ko on société kanŋe nodduteɗo hono lolo ande kunko to yo won kadi e nder yimadi taw kadi ko laamu ngu fodde leppi jeegom nde tawno wonde ñawore mabɓe nde juuri no fewi ma won duuɓi ɗiɗi hakkude poɗe duure hakkude kay laamu saborgu ngu e kañum e oɗo groupe taw kadi ko oqirde mo leydi hono Canada hono Rick Gold ene wadde oɗeɗon laamu ngu Mali ene wawi kadi ene ƴettude kadi wona e ɗin kadi taw kadi ko opération ngaji ko fatte kadi e ɗen oqirde ɗum noon koye e nder lewru hono suro ɗum no de koɓe puɗɗori wono ɗenɗon golle ɗum noon ene wayno oɗo saaha noon kañum aɗum jokki ɗum noon wawde kay e tawno wonde kañum oɗo joni oɗo saaha martaba mum ene towi no fewi ɗum waɗi laamu ngu ene yiiɗi kadi fawde junggo mum e oɗo société mo leydi Canada Côte d'Ivoire sarɗi yanke kadi ko maire ene waɗi toon to Thiasalé kaw kadi ko jayni yanke Antoine Kimoko Asela kanko de o wawi kadi kanko tentinde wonde kay ko ƴamowo ardade hono leydi ndi taw kadi ko Côte d'Ivoire e nder lewru octobre ujunere ɗiɗi nogas e joyyi o yaltano koye duuɓi capannayyi e jeenayyi o wino kanko noon o wawata kay ko tengtinde ɗin landaji ɗum ko ha wawde kadi haɓanade wona e ɗin taw kadi ko wonɗene gueɗe kadi e tengtinde programme makko ko fate kadi e cukaɓe hani e haɓade ko fate hono mbuñaari hani e ko fate kadi réforme mabɓe biyeteɗo tan ko institutionnel ko ɗum kadi woni darde makko e hammu makko gam kay yidde jeeyede e ɓen ardetoɓe hono leydi ndi RDC Congo toon de ko réforme taw ko secteur ko fate kadi e ndenka doddude ko RSS ɗum noon e nder kadi koɓe jiiɗi kadi rewnude kono lawol
wonande kadi kono laamu ngu e oɗo saha noon ene wayno conseil namaɓe national ko fadde kadi deƴal ko kañum kay ɗowata ngol ɗon guilol golle ɗum noon tawat koye e wallodirde e mission mo ONU wonɓe toon to leydi ndi MONUSCO ene wayno e ɗiɗo taw kadi ko martabaji hono towri ma mbaw kay taw kadi ko nannodirde wonde ene golle wonɗo ko ñande altinare ɓennude nde ko ɓuuri hewde e gueɗe ɓe mbawi kadi hono wawde kadi tittude ɗum mate wonɗe ene gueɗe ma mbaw hono rewde kono lawol Ghali Abouba ko ɗum de tonnguɗen e doggal Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo saddo ngam weltare Aliyago TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulam ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK wita noccot ko on takkusan juulam ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓɓiri koto dowlaji dentuɗi Amérique puddoten to dowlaji nder men Donald Trump kañum ardi leydi ndin e mona jasina ɗeɗo balɗe kala omona jasina kay yidde kay nadde e guerre hakkude Israël hakkude mum e Iran tawi kadi ko yidde jingande leydi Israël omona hessi omona kay oɗo saha kala noon omona kay omona tigui waɗa kay ko wiyete tigui omo tigui jasina o hésite kay wadde tawi ko wadde ko wiyete intervention militaire e nder leydi Iran o erima noon ardiɓe Iran kay leydi Iran kay o erimaɓe ɓe jebbilto kay ɓe mbaɗa ko wiyete capitulation sans condition ko ɗum tigui woni koɓe eri ha joni habaruji men joolam jaɓeri ko hakkude Israël Iran balɗe jeegoma hande noon ko kay ko jeylino kuɓɓa hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi on guerre noon ha joni kay sabima ha Donald Trump kay gonnoɗo tigui toon e sommet mum to G7 o wawi tajje oɗon sommet noon o gafanani ha gasa o wawi artude e nder leydi makko te kay koko ɓuuri yawde e yaccaje ko noon dendagal joɗinoɓe nguɗon batu G7 kala kamɓe kala noon e oɗo saaha ɓe tigui ɓe kolliri kay wonde Israël ne jogui droit kay ko waɗi jango waɗi e attaque uji waɗata e nder Iran ɓe kolliri ko leydi Iran ne jogui kay ndimago wawde rende hoore mum wawde habtade ɓe erima noon ardiɓe leydi Israël kay nde mbawata rende tarade walla duulade civil en koto leydi Iran paɗen Ali Khamenei ko gardiɗo leydi Iran o wi kay ha aduna firto leydi Iran waɗata rendre jebbiltako ha aduna firto kadi omo wiya Donald Trump omo dowlaji Amérique omo wiya ɗumen kay hey jala mabɓe o wi Donald Trump noon yo andu kala ñande meeɗi kay miijade wiide ne bomba ne bombarde leydi Iran ma ngat fede endu ficca omo ɗon kadi hono Ben Yamina Netanyahu yo andu kay wonde fuɗɗi yo andu kay wonde fuɗɗima ko fuɗɗi hebde ko yo andu ɗum ɗo ko russo bomboje keddiɗe walla ko eggudu ndu soit taw arde kikiɗe hande o noon teskama tigui e kikiɗe hande o kadi leydi Iran nulli toon toɓo tawi ko toɓo bomboje e nder Israël to Tel Aviv ha e yogga e leydi wuuro mabɓe tawi ko wuuro ɗiɗaɓo woni capital mabɓe économique e oɗo ñalawma hande o Iran bombardino bombargol musgol no fewi ko noon kadi leydi Israël ɓe koliri wonde leydi Israël waɗi tigui bombardement mum jamma hanki o e installation ngaji ɗiɗi tawi ko production centrifugeuse goto ene tawe to Téhéran goɗɗo tawte koto wuuro witengo Karaj hande noon Israël bombardi kadi quartier général militaire quartier général opéra Kije tawi ko Kije militaire e nder Iran ko guerre o fuɗɗi noon faade oɗo saaha joni teskama temedde joyo e capanɗe jeetato neɗɗo ko ɗum tigui woni ko hollira ko wasi pittali mumen e nder leydi Iran nder ɗeɗo balɗe jeegom so leydi Israël noon image uji ɗi foof e hulɓinade kay hollirde ha joni noon compteur tawi ko compteur Israël ko fati kay limore mayɓe ha joni ɓe leeli tan koye nogas e nayo mayɗo ɓe mbusani ɗon hono no holliri kay habaruji ɗi to Cisjordanie paɗen jamma hanki o armée leydi Israël waɗi bombardement mum e nder camp uji ɗiɗi tawi camp réfugié Palestine naɓe to rewo Cisjordanie ɗum waɗi ko sanga 4 heures jamma tadi ɓe Israël mbawi nadde e nder camp ɓe liñjiti bagasuji ɓe mbaɗi tin gueɗe kamtorinde no fewi ɗum noon ko camp réfugié taweteɗo to Balatana Sara
wuro Naplouse ko to leydi France udditen khabruji men to leydi France ko toon udditen khabruji men to leydi France noon Bruno Retailleau kañum woni ministre de l'intérieur woni jaagogal kalfinangal ko faate gueɗe nder leydi mo leydi France o holliri tigui alarba hande o e alkamisa janggo ma fodde ujunnaje 4 dadiɓe hakkude gendarme e policier ji e douane kala wadde contrôle tawi kadi ko ƴewde contrôle hoɓɓe natɓe nder leydi he tawi natirani tigui to poti natirde woni tigui immigration illégal dendagal noon o holliri kala tawado kay ala kayitaji koko nangete contrôle o ɓamɓe ɗum nder garage uji ha e nder bisuji kala moɓe tawi noon ala kayitaji ɓe kolliri tigui koɓe nangoɓe ɗuma musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nata ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on